ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi aduna e jude mun min ko miri ko do mi fala min ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi aduna e jude mun min ko miri ko yidde mada jara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabe enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi masi nyama dokam bernde mami tambo mi wakko mi rondo ne yidde mende lara ni galleji ne yidde mende lara ni kalesi galleji min ko mai dende kodo mi fala min ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi aduna e jude mun min ko miri kodo mi fala min ko miri kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala dingai binomi aduna e jude mun min ko miri hari jedinen kongol jinabe hadi ngiminen kongol jinabe umurima wat ko balalum umurima dal fo dalalum sabwala ne wonta la jango warane do yin mandu to danga nyaadu mi henyara mami hufo mandu nyami mi da mami halo manga nyami ingo joni ro kay higalle ro yitame ko taw ana wulla ka waddu kay hodo wadi wana fi fatude fatu kay hande mo munnara do na hande mo yatta galle halna kam taw no hodo wadi ami hal daranen hay fus ana wulla he ina andi ka ay Suleyma wadi ko mi fala handude hodo wadi ono Penda hajo mi nanani made ko halna ka hodo waddi ma e Fatou e Suleyman wana dum pimi halannoma wana yi joni mi est ce que Suleyman ni selli a hono heɓirta debbo goɗɗo boyani fuɗɗa wadde maltraité debbo ma premiére o wattu tolniɗo ɗo ala ko ɓurmi ɓattorde sina yaha haro hoɗum haragol an Penda est ce que ano selli an a gomani Allah an a Penda a gomani Allah anda yahan taw haydulaade haydulara wa yahani haydula yahani a fokkirani sa fuɗɗa miijagol haragol walla anda hejiri kaw hanki a hejiri kawde komo halnanoma ko piw andi hoɗum artir hakkilma o goma Allah ganda hande dewgal ko ɗum ko bemi haro yo wara kontide o situation he anandi hoɗum mi fala anda min mino ɗo toujours pour ma mino ɗo jemma e ñaloma mino ɗo fiima haragol mi fala weddoɗaro ɓaawo ganda mino ɗo jemma e ñaloma ko mettima yo mi ara mi ñawda ɗum Suleyman kañ hande suwat mo iwa galle ɗe kañe debbo makko walla debbo o hoora galle bammum to si Allah jaɓi mi yahiro nder to mi dara s'il te plaît Baba halnam no nena wano simi haalima haala ɗum hanta doga ko be mi anda hono nenan wano fi Allah mare babal nam wano ni sari de joni haalnam tan haalnam comportement muɗum o wadduji muɗum ɗi e surtout noon qualité ji muɗum
ɗum no kalite o mère o Ndesde wala haalde hono makko o yiire ndiɗiɗi joni wadde ɗo wonaɗo joni hono makko wela yiirede ko ɗum waɗi hono makko welta yiide kono min ko ɓiɗɗo muɗum so mi halnama ko mi faala andude kono est ce que wawa waade no mo wano ni ɗum de mi warama wiide ha mi warama wiide a kono ko be mi anda ko woni mo wano mi heɓa référence min kala mi sattude fori gonno qualité ji muɗum de nelma mo wano e satti kala neɗɗo tan mijorta neɗɗo moƴƴirno mo ɓeɗune ɗon e moƴƴere moƴƴere makko nde tagno ha mi sikkuma hande haɗi mo jiidi ko ha mi sikku ɓeɗi banta mo wonni nenema goo mi hallamani no mo wanoni mino mo ala mo ɗali mi mo yaha mo yeehi mi mo ara mo ari ɗonno joni ho mbawno waade jamande abboro wala ɗum wawonde sikkani wawonde elma go muñnoɗo jondininoɗo mo saɗano kangel goɗɗo woodi haaju makko o tan mo addumi e haaju am faale am o kala ko mo andanno ɗum ɗo woni sohla am mo mijotono nder hakkille makko to ɗum woni faale am ɗum tan mo waɗanno ɗum woni hono keɓgol no makko ni mi yani heɓata ko de kono mi sikkani ɗum newotode mo meeɗama wadde ko mettima min ha mi siwtotani ɗum waɗimi ko mettimi amoɗami ɗum ɗo mettanmi meeɗa ana wanno wadde joni kam komi faala ganda min kana o nene wurani kono mino ɗo ambo wanoni mi etto noon wadde wawde wadde si Allah jaaɓi qualité ji ɗi guinnuɗa e muɗum ɗi ko ɗin qualité ji debbo hande foti hebde e wawa wurdude e debbo e genda muɗum e nder galle e famille muɗum wawa jogade ɓeygore muɗum si Allah jaaɓi baba wano nenam wanoni inchallah so waɗi tawa a tinima de ko noon ɗi satti de mi ero mbagol noon o jamanu ɗi sattiri sono andi joni hande rewɓe ɓayde wona ɗo mbiɗa joom accu yo accere wona ko mbiɗa joom waɗo yo waɗoya so wi joom accu accata a wi joom waɗoy waɗoyta joom wiyama mi yeehi marché tawa ya ɗum to wuuro joom wiyama mi yeehi ɗo tawa wona toon woni kono kañ mo ɗoftino kam ha ñande mboɗo yaha walla mo ɗal ɗum ɗo ta min andi mo foti ɗum waɗde ɗum mo ɗal ɗum mi tawa komi larani hoto mo tolni mais mo accu ɗum mo acci tale min andi min ala droit bigol mo accu ɗum ɗon joni mbiɗa hay ñalande mo meeɗama wadde ko mettima mo meeɗaka waɗde ko mettimi hay ñalande hay ñalande woni ñalande woni kammi ko mettimi he makko mi yaltani mi kono so mi darto koyɗe ɗe mi bantani so Allah jaaɓi amin kala mi nani e nder famille mi hoole e nder famille mi yiɗi mi nangirama no nenam nangirnoma so Allah jaaɓi Fi bay mi ala hadde ngay binomi aduna e juude mun min ko mi yiɗi
Kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi kofi bay mi ala adingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi hadite dinen kongol jinnabe hadingiminen kongol jinnabe kumbo wima wat kop badalum kumbo wima dal fof dalalum sabu ala nde wonta la jango warane do yin mandu to danga nyaadum mi henyara ma mi hufa mandu nyami mi da ma mi halo manga nyami betti kam nani da bini kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi kofi bay mi ala adingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko miri si Allah jabi ma hetto kofi bay mi ala adingay binomi Sulema anandi kaw anyani enen surtout an kaw meeda ma ande kaw ko tampuye enen mijo nene e baba depuis tuma be maayi famille o piw accibe piw wadi en abandonné kaw rek ari bangi enen addi en galle makko do kaw nawnado ene dido nawnado yo kaw ene enen gude ko kaw pade ko kaw yahawre mo ya ngesa makko masa mo adda mbo okka ene jemma e nyaloma mo falaka mo ya gulale yeso mede kaw yida tampere yeso mede nyane bon tampiye ene mo kaw yoba école kaw wada piw surtout min ala kaw ko wada nani ka wana école hay ko mi yehi ha mi woppi école ambo sa mettuno kaw ha ala ko mo sonkani mo sonki ha mo modi mo lobi ha mi andi mo lobani kam mais mo yehi ha mo wadi comprendre ko non tan wonirta Tinggal nyamtu galon wano e addande sako bom 50 femmes. Allez, on est loin. Je te dis juste la vérité. On est au 21e siècle. Hando ko angel horma jidana horma. Hande so wodi no gumino to na ari paw ko kimma jaba. Min de anandi paw ko mo haali ko dum yaade. Dunya hettoda ko mo halta. Okira alima. Dum non on mondo beni. Hande mon fo yento ko mo resen. Ngel mo ko wazi yaado wiya yahaani wala no doron telephone. Ala ko wiya. Joni. Yaade fam. Yaade ko dum dal. Mondo nerda. Haldo. Sulema ana jodi andu enen dido en pardi aduna e lakara mi gayni diye ma ti a yiri kam do mi anda mi ala do nene e baba si Allah jabi Penda, trop c'est trop. Trop c'est trop. A diwikeri. A
addiwi keri. Non, c'est malhonnête. Pende ka tricheuse an ko yesma ko woni nder berne ma wona dum woni yesma. O jibina va te faire foutre an kalami. An kalami? Imbécile. An kalami penda? À cause d'une femme. À cause d'une femme. Elle joue double ce. Elle joue hypocrisie. Ah d'accord. Ande berne ma ne mo jani. Ma joni hanna mo he. Ka bondo. Hono ñibi fe on ko ni mu. Ala ye legal fo yo prum. Bien sûr. Roka yo pumu. Rugi yo pumu. So rugi ngopi mu roka en ngopi mu mimi jagamo. Aïe, je vais faire savoir une chose. Mbala mi nder ngari ma maya hon. Ayo, anti gidumde kona fusandu. Mo mahani gani fusara dum ana dimudo e galle en resni kam. Mais pas ma droit mo jogo ala on droit fetir mo mala. D'accord. Ka sedan. An ka sedan. Oui ça yo han o ari dans quelques mois o wadi résultat. Non. Oui ça yo ari no wadi résultat ngida tout gâché. Joni jodo kacciden wala darda mi hannama hodum exactement. Gasidan. Joni fadan mi hannama. Woni berde ma wona dum woni yesma. O kan ko memimo kako kudul judi atum. Musalo ummime ma fade makko. Mam wodi ko boni am. Suleiman joma galle wadi ta. Va te faire foutre. Kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi kofi bay mi ala hadingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko miri engoke kambade min ko mi subi kofi bay mi ala hadingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi ko yidde ma da jara nimmi wartade Kobe kali fof mi nyagi mama ngachabe enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi masinyama hokam bernde mami tambo mi wako mi rondo de idde mende lara ni galleji de idde mende lara ni kalesi Ben, je suis désolé. Penda yarlo mi yafo. Penda mi jumi. Penda mi jumi. Wallahi mi jumi penda. So halan jumre. So halan jumre minma. En metta wadu day seconde go. Jota mu ka ke ba musma am penda. Penda mi jumi. Je déconne. Penda. Dara ni ko sita wi dara ko andi. Penda. Écoute-moi s'il te plaît. Aide-moi mi ñaki. S'il te plaît. Wala ben aduna ni di mi ko am. Penda en mawnu di. Penda fene moniti ada andi mi très bien ada ni mi bonani so woni enen dido dong wallahi en medata wadude Mo wadi mo kom fura wadama wallahi mo gosma
suis désolé. Jiddo ancara. Yidondirbe be mbadra ben kota y a des hauts et des bas. C'est juste les allées de la vie. Quand d'ailleurs l'homme n'y a pas d'accord. Je sais que tu m'aimes. Ko wayni wonta watto ko wayni wonta. Fatou m'a réuni. Excuse-moi, y'a pour moi. Njabelam, y'a pour moi. Y'a pour moi, s'il te plaît. Dal ci judem de. Y'a pour moi, Penda. Penda, y'a pour moi. Penda, ne me fais pas ça. S'il te plaît. Penda. Lâche-moi. J'ai même pas envie de te regarder. Suudu Baaba. Kodo mi fala min ko miri engoke kambode min ko mi subi ko fi bay mi ala adingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi kodo mi fala min ko miri engoke kambode min ko mi subi ko fi bay mi ala adingay binomi aduna e jude mun min ko mi hidi ko yidde mada jara nimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabe enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi ma sinyama e hokkam bernde ma mitambo mi wakko mi rondo de idde mende lara Épisode 29 science. Arrêtez comme hanno ko walla ko be sofi tourner. Baby. Science physique. Épisode 32. Prise 3. Séquence 3. Prise 4. Dama nga kala beli yow. 42. Épisode 32. Séquence 3. Épisode 4 s'il vous plaît. S'il vous plaît. Action s'il vous plaît. Kofi bay mi ala adingay binomi aduna e jude mun mi ko mi hadi tedinen kongol jinnabe hadi ngimminen kongol jinnabe kombi ma watto balalum kombi ma dal gof dalalum sabu ala nde wonta la jango warane do yin mandu to danganyadum mi henyara mami hufa mandu nyami mi da mami Kamu nyake ko moy wala man. Mau tok direct ah. Apparition pas. Pour apparition kay man ki man jouer après ki jouer. Ñu doga def sen. Ñu soga def sen jouer kay gor gi genn. kodo mi fala Fan mo ngi téléphone. Donc la téléphone. Antara hila ni kam de. Debi ona ni wana watu ndabi mawo boy. Dans la foulée ma ñew da nga bayyi sa boy bi ngir yalla. Boy. Sonnandama billahi. Mo. Téléphone bi commencement bi de bu ñu pom. Ina mu jël ñaf na ko. Lo ñaf. Ya law yara an ko no ko suto min para ma do ha mi mo la boy mi yara ma ki.
Munoo bàyyi boy. Boy bi. loolu laa nekk di reetaan. lii du sa gel. sa wàll. loolu laa nekk di reetaan saa de. maa ngi gis boy bi nga ko reetaan. ndéem yàlla. Chérie, merci yero. Action. An gilmina dima o wattu war sanin. Rugian. Debi o wonani wano de. Wattu mi daɓɓi ma boyi an wontano tan toppiri kam mais joni an waɗi kam négligé trop Rugi. An waɗi kam négligé trop debi o ɗo e heɓde ɓiɓɓe. Mi wonnumo sentir boyi wat ɗum woni yo an tam kam. Hoɗum waɗi. Rugian debi men o boy wonani wano de. No, boy go ya go. Ya duñ jegaat boy ah. Action. Supaya. C'est bon ah. Rugi mi last ni mana wala kam négligé. Ana wala kam négligé. Non, grand xool. Dugal sa boy bi dem. Dugal sa boy bi dem. Mën nga répéter benn yoon rek du amaat quoi. Ouais, OK. Allez, c'est bon. mais man de. C'est bon. Nañ jël plat. Nañu romb man loolu rek moo ma métti. nañu romb plateau bi. C'est bon. Boo paree. C'est bon ah. Pare. Et s'il vous plaît hein, si c'est bon. Silence, action. Rugi. Depuis minute ma o wattu garsani. Rugi a kam négligé. Chérie. Départ on ani wano de an gise filen de boy. Boy bi ñu nekk quoi. Sama stratégie. OK. Jenga. Loolu gàtt la.